ɗo e Sénégal leydi ndi heɓi gouvernement keso hanki jamma balle 12 caggal ittegol horejo jagorɓe ɗe ko jagorɓe 13 goni ko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye fawi hoolare muɗum e dow mabɓe jagorɓe immiɓe fedde Pastef no tawa kono ɓe kewani ɗum hayso tawi horejo nde fedde politique Ousmane Sonko holluno Pastef tawetake oɗo gouvernement saabu ngakkede nanodiral hakkude mabɓe e horejo leydi ndi. horejo keso bene Romuald Wadani waɗi na mbiyen omo heeɗa hannden talata to Niger e to Burkina Faso fandare ngo jillu ko yewtude golidal hakkunde bene e ɗe leyɗele Sahel toɓɓe ko wayno ndenago e kisal yewtete hakkunde ɓeɗo hooreɓe. ujune yimɓe immiɓe to leydi biyetendi Burkina Faso ɓe dogi moloyade to diwal Koro e nder Bandiagara hakkundere Mali ɓe ko doguɓe fitinaji rafi ndenago to Burkina Faso gila 26 lewru ndu gonɗen fodde ujune 5 naati leydi Mali hooreɓe ɗe diwe no ɗaɓɓi ballal tedduɓe bisimilla mon. On calminama on jurama on jettama hande ko talata jeegom ɓuuri hitade ujunnaji ɗiɗi e 26 gal ɗe 12 ndew itta kanko Ousmane Sonko e hooreyako jagorɓe leydi ndi horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye toɗɗi hanki gouvernement keso mo jagorɓe 13 mo rewɓe nayo e nder o gouvernement no tawa kadi yoga e ardiɓe Pastef hayso tawi noon horejo fedde politique Pastef Ousmane Sonko andinno e hello makko Facebook wonde fedde makko nden tawetake o gouvernement keroɗen Abdoulaye Diallo e nder o gouvernement keso no tawa jagorɓe ɓe Yankuba finaɗo joni nden ka leydi ndi balla Moussa Fofana heddiɗo ka jagorgal makko fewti e juɓɓude leydi Ibrahima Sy halfinaɗo gueɗe cellal Marie Angélique Selbé Diouf halfinaɗo jagorgal ko fewti e ɓesgu e ballodiral e nder o gouvernement teskama kadi hooreɓe landaji gollidiɓe e landa Pastef e ɓen no tawa Moustapha Guirassy heddiɗo ko jagorgal ko fewti e jiyande Déthié Fall ka jagorgal mahanteji Cheikh Tidiane Dieye ka jagorgal halfinagal laaɓal e ndiyam no tawa e jagorɓe hesɓe toɗɗaɓe o gouvernement Mamadou Mactar Cissé ka jagorgal halfinangal fiyakuji leydi maître Moussa Sarr avocat jo Bassirou Diomaye Faye ka jagorgal ko fewti e saria ɓen jagorɓe ɗiɗo tawaka hay e landa politique so wona tan Mamadou Mactar Cissé halfinano jagorgal fiyaku leydi nde subgoji hooreyako tande ujunaji ɗiɗi e 24 wono gouvernement kiɗɗo o gouvernement keso kadi ko rewɓe nayo toɗɗa e mum aɗo inɗe tawaɓe o gouvernement no feññinede horejo Pastef Ousmane Sonko andinno kamejaji rendo makko wonde landa politique makko tawetake e o gouvernement keso silmaji seeɗa caggal nde o nantini inde tawaɓe e gouvernement makko Alaminu Mohamed Lo holli wonde horejo Sénégal no humi e fandare ngal kawrital namien ngal kawtal Diomaye président kañum e Sénégal 2050 e biol makko horejo leydi Sénégal tengtini darde muɗum fi moɓugol ɓiɓɓe leydi ndi kala ko ɓe woniri gam daragol e ɓamtude Sénégal